e nder gilla mawka ka waddata e nder jajirka lesdi Niger. Horejo laamu soji en gomnati lesdi Niger General Abdurrahman Chani daga nyandega talata o waddi gilla e nder gallure Difa. Kakanni gilla mako o fuɗɗiri e gendi Gudmariam hirnankeri gallure nden Difa. E nyandega alarba bo o yahri gilla kan e gendi mawndi Difa, amma bako o yetto e Difa ɗum o yaali gendi mayne Sorwa. To e nder ɗen fu ka gelle tati ɗe o yaali o heɓi jaɓɓiki boɗki daga yimɓe gallure nden Difa. Les ardagal gomnajo gallure Difa Janar Ibrahim Muhammadu Bagadoma fama e lamɓe finatawaɓe nder gallure nden Difa ima yeso en soji en yeso en kuruɗe gomnati fere je. Kakanni gilla ka General Abdurrahman Chani on yahrata e nder lesdi Niger ko ka waɗi yeso hanjum ne fiji tati kawtuɗi e yewtudugo yimɓe dow famingo yimɓe e dow ko laamu sojen ɓen hushani hawtade ma irargo shani no sembiɗinta teddinare yimɓe. To e dow non ɗum horejo gomnati lesdi Niger on to yaali fu ka o rara goɗɗe inaje to watta demal sheeɗu iko nandi majum. ɗum bo gam yigo heɓi honi welo e nder lesdi Niger e sembiɗingo nyamidda nder lesdi Niger gam ustugo manshago nyamidda wara daga goɗɗe lesɗe. E lawol ɗiɗaɓol bo kaka gilla mako o waɗaka musamman ma dow haraka ko rarti ɗum rargo shani rento. To e konde gallure to jippi horejo gomnati soji lesdi Niger on o yaha to soji en o dimbana ɓe e dow kuuɗe ɗe ɓe mbatta gam yigo ɓe tabbitini rento e nder lesdi Niger. Fa joni ma o waɗa gewta mawka e mawɓe soji en ɗum bo gam wolwugo e dow no hani waɗa sembidina rento e nder lesdi Niger ndin. Kakanni gilla ka horejo laamu soji lesdi Niger waddata General Abdurrahman Chani e nder lesdi Niger ndin yo yahda e ɗoftiri woɓɓe daga nder mamba en fedde nden on nde soji en laamotoɓe lesdi Niger ko wi'a CNSP hawtuɓe e Sallau Barmu mo hankone horejo soji lesdi Niger. Sai Salifu Modi ministajo rento lesdi Niger fama e General Ibro Basharu mo hankone kutiranowo e rento fada gomnati soji lesdi Niger. Ima Colonel Garba Hakimi lattiɗo ministajo jamu lesdi Niger hawtade e Maizama Abdullahi ministajo bangeje lesdi Niger fama e ministajo shuhlaneɗo e demal e durgol ima Elizabeth Sherif ministajo andal lesdi Niger e woɓɓe yimɓe ɗuɗɓe ɗoftuɓomo e nder bakawal mako ngal. Kakanni gilla ka waɗata e nder lesdi Niger ndin ka welake yigo kokari ɗum o waɗi kakan gilla gam o yida e duniya. To alhamdulillahi sai min bi'a min jetti Allah lamiɗo da waɗi Allah no waddani en président e lesdi men ndi Difa. Sai mbi'a min jetti ɗum kuma min gi'i duniya kowa nana murna e dow lalle garkiki président. Ngam ɗumen e nanki murna enen hande ko ngayruɗo yigo ida ɗum ni bono woɓɓe ɗo famarɓe duuɓi ko yari 30 fu ɓe gi'a ina ɗum président hañum ɓe hoori latto o tokki duniya talaka e mako o tokki ɓe moti kai e ngayri igo ɗum. Wallahi duniya nani belɗum majum sosai kuma ɗum kugal ngal président watangal mum gam Allah ne kawai ina Allah latto Allah tan nangan o latto ɗum biya ɗum nangana mo Allah lamiɗo hokka mo shugabanci kuma yimɓe Niger keɓe ya kamata ɓe andita ɗumene latto ko président on latti darani garto ko andita kugal lesdi o yiɗi kowa latto nanga kugal lesdi gaɗone kugal lesdi andite lesdi men ɗum lesdi men ardiki lesdi men ɗum lesdi men na ɗum goɗɗi lesdi. Allah hokki en hande shugaban ƙasa yo ware fa inare men gureji men to gonɗe yi'a en jamare kowa wurtoyo ni hino ɗum wurtoroy hande ko o yotto kowa wurtoyo joɗo daroɗen kinniren imako tagaɗo laatiɗo o tokkiti karkara ma hinira e duniya ɗum jamum kowa gurtoɗen ko giɗen dama ko giɗɗen mbi'en no yeeso en men en keɓayi jaharanaɗen kano hande en keɓi damare gurtoɗen mbi'en gurtoɗen ma kowa nana en o yi'a en. E jaride ɗum woni kaka gilla ka horejo lesdi Niger waɗata General Abdurrahman Chani ka ƴefti daraja mako e nder ɗaɗen balɗe e nder ummatoje lesdi Niger yigo to o worsi o yehi goɗɗe inaje lattiɗe ɗe shaɗanɗe hago musamman e nder gallure Tilaberi gallure lattinde nde wala nder de'ende ima nattugo goɗɗe inaje e nder gallure Difa ɗe hanje mam inaje kulniɗe shaɗanɗe nattego. Gilla mako kan ni o timminire ka gallure Difa to e nyalde ndende misa jamdi 4 e reta ndi alasara o hotata ton gendi mawdi ndi nyame. Keroɗo hoton ngoloni ɗo Mamma Idrissa Kode Radio International daga gallure Difa e lesdi Niger.